أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo seniiɗo, wawɗo, mo ronkata, wi'eteeɗo Allah, o wi'ude en ka deftere makko, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha." Kala ardoyɗo ka Allah e moƴƴere hun gootun, haray himo mari 10 sifa muɗum. Haray hiɗen weltanoo mo, jarna mo, sanna mo, kanko e neemaaji makko, ko o neemini en, tawata sen limiiɗi en waawataa anndugol ko ɗi jelu. Ɓaawo ɗum ɗon, juulen e o ɓurnaaɗo tageefo, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo. O Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, tawata o weltike wo, ɓernde makko waalike wo, ñande tawata hay gooto e mofte makko ɗen alaa ka nder yiite jahannama. Yo Allah okku en aljanna ko aldaa wo e hasiboore, ko aldaa kadi e lette adiiɗe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen e lewru teddundu, lewru hormanteendu, lewru ndu Allah manti fii muɗum, o inni, "Minha arba'atun hurum." No e nder lebbi 12, nayi hormorteeɗi. No tawa e majji ndu lewru ndu wonɗen ɗo, wi'eteendu ndu Raajibi. Kala moƴƴereeji ko woni e nder ndu lewru, yo Allah waɗu geɓal meɗen, enen e ɓeynguureeji meɗen, e denndaangal julɓe Allah ɓen. Kala kambaaji ko woni ton, yo Allahu on dandu en, danda ɓeynguureeji meɗen, danda denndaangal julɓe ɓen. Haray ko wakkilagol ko adii kon tawo hoora Raajibi on. Fii kala non wonaa Raajibi on fow de woni ko hooretee. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe hooraari lewru timmundu few si wonaa suumayee. Hiɗa waawi non hoorugol balɗe 5, balɗe 10, 15, kono wata timminoynu ndu fow. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude, ko ɗum ɗon kadi ɓuri jiccude e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Haray non ndu lewru ndu wonɗen ɗo, lewru Raajibi, ko lewru mawnundu ko Allah. Allah inni, "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, minha arba'atun hurum." Annde dey limoore lebbi ɗin ka makko ko ɗi 12, no tawa e majji lebbi nayi hormorteeɗi. Tatiiji ɗin hino hikkondiri, nduya hino feere. Hikkondirɗi ɗin ko sabbordu donkin e donkin e jombente. Wondu feere ndun ko ndu ndu wonɗen e muɗum ɗo wi'eteendu Raajibi. Mi tori Allah, yo Allah yaafo en, yaafo mawɓe meɗen, yaafo mawɓe Fuuta Jalo. Ko ɓe yiɗunoo diina, ko ɓe hittinnoo fii diina, ko ɓe tinninoo fii diina. A yi'ay no mawɓe meɗen e mawɓe Fuuta Jalo, hara ɓe heɓii duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 50, hara ɓe inna haa hannde ɓe ronkaari timmingol hoorugol Raajibi. Mi torike Allah ko ɓe hawrondirno e sawaaba ko, yo Allah yoɓir ɓe naatal aljanna. Ko tawata, kala ko tawata kon faljere woni e muɗum, torike Allah yo Allah yaafor ɓe sabu yurmeende makko nden. Ko ɓe waɗiri ɗum ɗon ko sabu yiɗugol diina, fii hittingol fii diina, fii tinnanagol diina. Torike Allah, enen ɓe sukaaɓe fewndo ɗo kadi, nodditiiɓe sunnayankooɓe, yo Allah arsiku en wakkilagol ñentingol sunna on ka konngol e ka kuugal. Jooni non, ndu lewru ndu wonɗen ɗo wi'eteendu Raajibi, heeferɓe ɓen ɓe anndaano diina few. Si yeyno haa ndu ɗo ndu naati, ma sabboru donkin naati, ma donkin naati, ma jombente naati, ɗi wi'eteeɗi nin Zul Qa'ada e Zul Hijja e Muharram. Ko gere on hittuno wo, ko gere on hittuno, ɓe fowtotono e ɗiɗo haa tuma nde ɗiɗo feƴƴi o, si ɓe fuɗɗito hare nden. Hiɗen anndi sen ƴetti wano a jombente, ko wi'etee ndun Al Muharram. Muharram ko shahrullahil muharram, ko lewru Allah hormorteendu. Allah e nder lebbi ɗin kadi fof o ƴetti ndun ɗon o baki e makko. Naa fii hollugol ɗi to hinaa kanko, ko hittugol e mawnugol fii mayru. Wano Allah inniri non ka deftere makko, "Tanazzalul malaikatu war ruhu." Malaika ɓen fof hino tippo wondude e ruhu on. Ruhu on ko Sayyidina Jibril. Jibril ko jeyaaɗo e malaika, kono o janti ɓeeɗa fop haa o gayni, o inni kadi ruhu on kadi. Ko ɗum mawɓe meɗen, yo Allah yaafo ɓe, on nana hiɓe inna ko teddungal mbatu julɓe ko seeni ɗo kon fow, Alajji en, onon kadi ko teddungal e moɗon. Ceerno Kaari en, ko teddungal e moɗon, ko teddungal hoɓɓe ɓen. Holla ɓen non ɓe tawaka e mbatu julɓe ɓen, ko teddungal e nder teddungal. Yo Allah yaafo mawɓe meɗen ɓen, heɓannoɓe en ɗe pehe, heɓannoɓe en ɗi konnguɗi labaɗi, yooɗuɗi, fotuɗi. Yo Allah yaafo fatiɓe en e maɓɓe, ɓoynida en e wurɓe ɓen. Haray non e nder ndu lewru ɗo, du'aji kadi koko jaaboto, Muharram ɗo, nani yaafo ɗon e Rajibi ɗo. Haray goɗɗo kadi yo wakkilo, o heɓa seeɗa ko hoora e mayru. Ko fanɗi o, ko fanɗi. Heɓu seeɗa, hay so tawi ko tenenje ɗen fuu. Ɗum andi ɗum ko sunna. Ko e tenenje ɗen Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko jibina. Ma e alkamisaje ɗen, ɗum kadi horugol ɗum kadi e sunna, hay so tawi na ka Rajibi ɗo tun. Iɗon andi golleji meɗen ko golluɗen kon fof e nder yontere nden, ko e alkamisaje ɗen ƴeeŋata yaha ka Allah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakayno hiɓe yiɗi horugol, hara ko ɗowtata golle maɓɓe ko ɓe golli e nder yewtere nden kon, hara ko korka. Ɗon andi hiɓe maaki e hadis goo kadi, wo man sama yawman fi sabilillah, kala horuɗo ñallal gotal hara ko fi Allah, Allah wo'intinoyay mo e naatugol yiite jahannama ngen embere ka yaarede e duuɓi 70 laakara. Jooni noon ñallal gootal laakara ko duuɓi 1000 aduna. Jooni noon sa hoori ñallal gootal, Allah woɗɗintinoyima yiite nge. Hay si tawino ko duuɓi 70 e aduna, ɗum hino woɗɗi. Wona noon fere duuɓi 70 laakara. Sabu ko horuɗa ñallal gooka. Fewndo ni enen jooɗiiɓe Europe e Amérique, horugol fewndo ko gratuit. Ko gratuit, ɗum ko cadeau non. Fewndo a sulloto fewndo wona menen ga ha télé wona way 6 heures. Hara innede 17 heures tun kadi haray kadi futuro kadi heewi kadi. Fewndo ko gratuit, yaasi on kadi hino ɓuuɓi kadi. Sa ñaami nde wotere ɗon ha haaɗi ten, wallahi wakkiloto hoora. Wakkiloɗen hoore, tinnoɗen waɗen kadi dewal e ndu lewru ɗo kadi, Rajibi ɗo kadi. Si tawi janngayno sengo woto Qur'an, waɗa cenɗe ɗiɗi. Si tawino ko cenɗe ɗiɗi, waɗa cenɗe tati. Si tawi ko juzu goto, wakkiloɗa e waɗa juzuji ɗiɗi. Si tawi ko tenen e alkamisa tun horaynoɗa kala lewru, wakkiloɗa ɓeyda ɗo. 13, 14, 15 on ko hande lanni. Hande ko 15 Rajibi. E limoje goo, woɓɓe no gasa ko sa janngo woni 15 Rajibi on. Janngo kadi noon ko alkamisa. Haray sa wakkilike a hoori ɗon, a fiɓori ɗon anniya on kadi, fa biha wa ni'ma. Haray ɗum kadi hino laba moƴƴa. Jooni noon, musidɓe julɓe tedduɓe, ka anngal juutingol yewtere nden, ko ɗum ɗon falteno anndintinde seeɗa fii Rajibi on. Hay huunde laawaaki e mayru. Ko balɗe 15 woni ko feƴƴi, no lutti 15 kay. Ɗa waawi wakkilaade ɗee ɗoo kadi hoora, hoorira li wajhillah. Hooroɗaa, toroɗaa Allah, yo Allah ittane annde ko jogiiɗaa. Hoora, toroɗaa Allah, yo Allah ittane satteendeeji. Hoora, toroɗaa Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okke barkiiji ko woni e lewru ndun kon, moƴƴereeji ko woni e lewru ndun kon. Hoora, toroɗaa Allah kadi, yo Allah okke timmoode moƴƴere. Hoora, toroɗaa Allah, yo Allah wurnane fayɓe maɓɓe, waɗa barki e maɓɓe, waɗa ɓe hunjiiɓe Qur'aana e Sunna, waɗa ɓe artooɓe ka diina e ka dawla. Hoora, toroɗaa Allah moƴƴereeji aduna e laakara, yo Allah dande yiite, yo Allah okkore aljanna. Waɗa ɗin ɗo, ɗon anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo yimɓe tato hino ton, du'aaji maɓɓe hinaa ko ruttete. No tawa e muɗum du'a tooñaaɗo. Hay si tawi ko keefeero tooñuɗaa, so o torike tun Allah e hoore ma, Allah jaabinay. No tawa e muɗum kadi du'a hooruɗo, saanga o huntoto, maa si o huntike. On kay du'a makko ruttataake. No tawa e muɗum kay du'aul musafiru, du'a wonɗo e seteyaagal. Ɗum kay wonaa ko ruttete. Ma ɗum kay du'aul akhi li akhihi fi zaharil ghaibi. Ko du'antoɗaa musiɗɗo ma e ɓaawo makko hara o alaa ɗon. Allah kadi jaabinay ɗum. Allah imminay malaa'ikaajo inna wa laka bi misli. No woodan ma sifa ko toroniɗaa kon musiɗɗo ma on kadi. No tawa kay du'awji ɗi ruttataake kadi, du'a mawɓe ma ɓe, yumma ma e baaben ma, ko ɓe du'anto ma kon, ɗum ruttataake. Ko ɗum yo Allah dandu ɓe huɗugol ma. Si tawi tun ɓe huɗii ma, Allah ƴettay koy kadi. Yo Allah dandu mawɓe ma ɓen ɓe huɗude. Si ɓe huɗii ma tun, Allah on jaabinay. Jooni non, en toro mawɓe ɓen fow, ko ɓe tikki wo, ko ɓe tikki. Neneɓe ɓen e baaba ɓen tentini non, neneɓe ɓen tentini non, neneɓe ɓen. Wata ɓe huɗu ɓiɓɓe ɓen, yo ɓe du'ano ɓe. Si paykun kun feewaari, si tawi tun o feewino, pellet a huɗatano. Ɓay o feewaari hannde kadi waɗi, si tawi o waɗi ko o waɗi kon. Mi addanay on ɗo qissa gooto raɓɓiɗuɗo. Ñande goo paykun himo joginoo balorre, himo fijira balorre nden non ka nder suudu. Tawi non yumma makko hino joginoo biiniiri, woɓɓe ini wo ko assiette-wal. Ngal ɗon nan ko ronungal ngal e yumma makko. Yumma makko roni ngal e pati muɗum, ko neeɓungal moƴƴa. Tawi hingal wela yumma makko haa paykun kono tappude balorre ndun tun, balorre nden tappi assiette-wal ngal, ngal yani. Ma ɗo waawi wiide horde, fii no faamora. Ma ɗo waawi wiide jooni loonde. Ko kala to taw dow huunde ko goɗɗo acciri yumma mum tawata hino wela ɗum. Fusi non. Hakke ko neneejo on fewtini, seytini, seytini haa hatti. Neno jooni Allah mi torike ma yo liɓu miiru e hoore ngal koyngal ma ngal hela. Subhanallah. Paykun kun woniri non duuɓi ko paykun. Haa kun janɗi, kun fuɗɗoyi tappude balon, kun yehi haa kun toowi. Yehi haa ka tawata fewndo ɗo nenejo on pellet. Faalama hande kadi yo paykun kun signana kontaraaji hande kadi. Tigi tigi on heɓike ka mbuuɗi naata. Ɓay ɗen andi joni balon, ko balon coggu on ko koyngal ngal. Ko ɗon ko torino kon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala on jaabini. Liɓi maadi ndin e hoore koyngal ngal, koyngal ngal fop ngal munci, tawi ngal wawata moƴƴitude aduna. Nenejo on wulli, yimɓe ɓe yii ko nenejo on wullude kon, hiɓe sikkude ko koyngal ngal heli kon. Kono kanko o anditi ko torino kon e hoore ɓiɗɗo makko on. Ɓiɗɗo makko on tawi hay mantaaki, fi honno fewndo nene makko huɗunomo hari ko boobo. Ko ɗum haray neɗɗo, mawmen ɓen ɓe maakay, goɗɗo ka o haani e seytinde ɗon, wata o ɗuɗɗin haala. Si wona ɗum o wowlay ko o ninsoyta. Goɗɗo kadi ka o haani e weltaade, wata o ɗuɗɗin haala. Sina ɗum o foday ɗon ko wawata hunnoygol. Joni non musidɓe julɓe tedduɓe, hino ɗo du'a. Du'a tawata sa jangi mo toroɗa moƴƴereji kala ko faalaɗa. Moƴƴereji aduna, moƴƴereji laakara. Hawnaki no gasa sen jangi du'a on ɗo, moƴƴereji ko faaleteɗen kon fop, haray en taway e makko. Mi toriki Allah, moƴƴereji ko woni e yiilade hakkunde leydi e kammu kon fop, yo Allah waɗu geɓal meɗen. Si tawi kaka kammu dow ga woni, ɓayle ko to woni, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun", yo Allah tippinan en. Si tawi ka nder leydi woni, yo Allah on yaltin. Si tawi arsikeji ɗin hiɗi woɗɗi, en toriki Allah, yo Allah ɓannan en ɗi. Si tawi hiɗi ɓadi, yo Allah on ɗuɗɗin ɗi. Si tawi hiɗi ɗuuɗi, yo Allah on waɗu barki e majji, ya rabbal alamin. Yo Allah arsiku en kadi wawugol yettirgol nemaji ko o nemini en. O waɗa nemaji ɗin hujja wonande en, gandal ngal hujja wonande en, hara wonade ɗum ɗon hujja e dow meɗen, ya rabbal alamin. Haray ɓe ni ɗo on tigi toro wiya, "Allahumma ya an Allah, inna nas'aluka", menen de miɗen toroma, "ziyadatan fil iman." Allah ɓeydan men iman. Oɗo ko du'a labaɗo. Neɗɗo fo neɗɗo ko imanu on. Sa heɓi imanu, hara e heɓi few. Si a gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala hattirde e gomɗingol, haray fappo gayni timmude. Allah inni ko, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati." Hule Allah no hana hulirede. Inna Allahumma inna nas'aluka, Allahumma ya an Allah. Inna dey no menen nas'aluka, meɗen toroma ziyadatan ɓeydari. Honto? Na ka jawdi taw. Fil imani, ka gomɗinal. Ɗo woni go'o. Ɗiɗi, wa barakatan fil umuri. Allah mi torike ma waɗan men barki kadi e gurdan amen ɗan. Ɗan fop majja. Fodde meɗen wuuri, waɗu barki e gurdan amen ɗan. Kala ko men memi, waɗa barki e muɗum. Kono ndaare ko honɗum ngo fuɗɗori taw, ko ziyadatan ɓeydan men fil iman. Sina ɗum, ɗi wondi e arde leyɗo o fof, si ɗi heɓike, tawi imanu ala, ko ɗum ɗo wata wonde hande kadi sabu ko ukku e on tigi e nder yite jahannama, yo Allah on dandu en. Wo ɗiɗi on, tati on, wa sihhatan fil jasadi. Allah mi torike ma okku men kadi cellal ka nder ɓandu amen. Sellina men, sellina gite, sellina nanɗe, sellina kara, sellina juuɗe, ɓandu ndun fop okka men wa sihhatan e cellal kadi fil jasadi ka ɓandu amen. Si ɗum ɗon non feƴƴi, wa sa'atan fil rizqi, e yaajende kadi ka arsike. Yaajende na men arsike amen on, men heɓa buy, hara hino laaɓi, hara hino dagi, hara hino waɗa barki. Ko ɗum woni wa sa'atan fil rizqi. Allah mi torike ma okku men ɗum ɗo kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, wa tawbatan qablal maut. Allah mi torike ma kadi arsiku men, men tuuba, tuububuye laaɓuɗo, selluɗo, ko adi men mayde. Ko fi honɗum? Ala hay goto e bani Adama mo watta bakkato. Ala hay e goto mo faljata. Ala hay goto mo tewota ko waɗa ma falja, waɗa ma waɗa hara anda no waɗatake. Ko ɗum Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Kullu ibnu Adama khatta." Kala ɓingel Adama ko faljay ɗum, ko waɗay ɗum bakkato. Ɓe ni non, "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Ko ɓuri moƴƴude e faljay ɓen fu, ko ɓen faljay ɓe ha gayna, ɓe tuuba, ɓe rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum si o tori ɗo, inni mi torike ma kadi arsiku men, "Wa tawbatan qablal maut." Men tuuba, men laɓɓina ko adi men mayde. Ko ɓeɗo Allah noddi ka deftere makko, o wi, "Ya ayyuhallazina amanu," ko onon yo gomɗinɓe, "tubu ila Allah," tuube rutto ɗon faade ka Allah, "tawbatan nasuhan," tububuye laaɓuɗo. Tububuye ko laaɓuɗo, ko ya ninso ko waɗannoɗa kon, fiɓa wondema a fillitotako kadi, ninsa ko waɗanɗa kon kadi a wattata ɗum ɗon kadi, fiɓa anniye a ruttotako, a ninsi kadi, kon ko waɗɗa ɗon fodde Allah no accuma e hoore gurdam. Jonno ini ɗo, "Wa tawbatan," e tububuye, "qablal mauti," ko adi men mayde. Ko no hikki ɗon, wo "Wa shahadatan indal mauti." Allah mi torike ma kadi, arsiku men nde meɗen maaya hara ko men yanɓe shahidi. Ɓay pellet ko ɓe maayen. Joni noon toroɗa Allah yo Allah moƴƴinane ko honno mayirta non. Joni yo arsike tuuba taw ado a mayde. Nde wonki kin kan no yalta, yalta kadi, ki yalta, hara kadi ko a yanɗo shahid. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ɓay o yehi ha hajju makko sakkitoro on, o darino, o inni, "Allah, mi torike ma arsikan nde miɗo maaya, ha mi maaya hara ko mi yanɗo shahidi, mi maaya kadi ka saare annabajo ma o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum ko Madinatul Munawwara." On say sahabaɓe ɓe o wondi ɓe ɓeyni, "Ya amiral mu'minin, ko honno ɗiɗo ɗiɗi wawata wonirde? A torike yo Allahu on arsike nde ɗa maaya hara ko a yanɗo shahidi. Ɗiɗaɓum non kadi maaya e nder Madinatul Munawwara. Joni non mo yanay shahidi ko be o yaha ka Maydanul Ma'araka, be o yaha ka jihadi o waɗoyte ton." O inni, "Wallahi, ina goto e moɗon mi tori. Min ko mi tori ko Allah subhanahu wa ta'ala, tawi koye hoore gonga kadi woni ko o tori. Allah arsiki mo ɗiɗi ɗi non kadi." O yani shahid, tawi ko nder Madina, tawi ka nder juulirde, tawi ka mihrab Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ya laha min husnil khatima. Ndare battane moƴƴo. Gogo on taw o woni yanɗo shahidi. Fi honɗum warnoɗo mo on, ko neɗɗo mo sujjanaari Allah hay nde wotere. Ɗiɗaɓum ɗum, o maayi kadi tawi himo juulude julde ɓurde mawnde e julde, ɗum ko julde subaka. Tammun ɗum tawi ko almami. Nayaɓum ɗum kadi ka mihrabu Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu moɓindiro en enen e Umarul Farouk ka aljanna makko ɓurɗo towude nyande tawata en wawana hoore meɗen. Joni noon si ɗum ɗon feƴƴi, o inni, "Wa maghfiratan," mi torike ma kadi arsiki men yaafuye, "ba'dal mawti," ɓaawo men mayde. Meɗen mari bakkatu buy, men tuubino goy, men yani shahidi goy, kono men torike ma kadi arsiku men kadi nde meɗen maaya. Si men maayi kadi, arsika men yaafoɗa men kadi ɓaawo men mayde. "Wa maghfiratan ba'dal mawt." Ɓay ɗum ɗon feƴƴi, o inni, "Wa afwan indal hisab." Mi torike men kadi muññano men kadi ka hasibore kadi. Meɗen mari toon buy, ko men suuɗoto men bonna, hara yimɓe ɓe yi'aari men, kono an Allah hiɗa renti men. Ko men waɗata, men waɗira sabu ƴaggere, ma bewre, ma sabu angal andugol. Ɗiɗo fof meɗen jogiiɗi, kono men torike ma ɗiɗo kadi yaafo men ka hasibore. Ani no woodi ko wiyete hisaban yasiran, Allah ɓannoyama haa o gayno inna a yi ɗum ɗo, hi. A suuɗino yimɓe ɓe waɗɗa ɗum ɗo, arɗa wirtiɗa hoore yeeso an inni, hi. Andino tigi tigi on ɗum ɗo, mino wowna wirtirde ɗum ɗo ka aduna, o inna, hi. Kono ɓay tun mi surrino ma ka aduna, mi wirtani ma ton haa tawi ga, hande yaw mi yaafike ma. Subhanallah, ko ɗo wiyete Allah, laysa ka mislihi shay. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi, o inni, "Wa amanan," mi torike ma, okku men kadi hoolaare, honɗum, "minal azabi," immorde e lette. Okku men hoolaare, dandoya men ko wiyete ko lette ɗen yawmal qiyama. Allah ta lettu men ka aduna, wata lettu men kadi yawmal qiyama. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, o inni, "Wa nasiban," okkora men geɓum ko kun fanɗi o, ko kun fanɗi. E honɗum, "minal jannati," immorde e aljanna. Aljanna no wayri o, no wayri ko aljanna. Yiite kan no nge wayri o, ko yiite. Lette no wayri o, ko lette. Si ɓe sokima ɗo joni, ɓe inni Belgique, fappo a mara droit yaltugol. Ɓe accitima e nder Belgique. Kono woni ka hoore ma, a wawata voyage-ude. Malgré hiɗa accita, haray a sokike. Fi honno haray ko wonki kin, haray woni ko soka. "Wa nasiban," okkora men kadi geɓal, "minal jannati," immorde e aljanna. Mi toriki Allah yo Allah okku en, okka ɓeyngureji meɗen e mawɓe meɗen fop ko wiyete kon aljanna. O sakkitori honɗum, "Warzuqna," mi torike men kadi arsiku men, "an nazaru," ndaroygol, "ila wajhikal karim," e yeeso ma teddungo ngon. Arsike ma min yi'oyama an Allah yawmal qiyama, min yi'oyama ka aljanna, wano Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makiri non, on yi'oyay joomi mon, wano yiroto ndu lewru ɗo nyande 14 mayru. Yo Allah holloy en Allah subhanahu wa ta'ala. Si yimɓe aljanna ɓe natoyi ha gasi, ɓe heɓi hurul ayni, mo be heɓi ko faala, yafama, lumbinama sirate, ko heɓete kon fow, Allah landoto yimɓe aljanna ɓe, "Hal raditum?" Ene on weltike? Ɓe ina, "Hi, min weltike." Ene hiɗon faala ɓeydanede goɗɗum? Hi, wo mi okkay on kadi sifa kon heɓari kadi. O ina ɓe yiɓe lando, ko ene ko honɗum kadi okkata men? Awa, a jalbini geece amen, a lumbini men sirate, a jonnitiri men talkuru kuuɗe amen ka ñaame amen, a naadi men aljanna, ko honɗum kadi? O inni, "Wo mi weltanto on hande kadi, mi tikkanta on ɓaawo hande pooma. Mi ittay kadi ridwan, ko ɗum woni, ko ɗum honno hijab on, wonɗo hakkunde am min e moɗon on, on yi'ay la min Allah subhanahu wa ta'ala." Alaa ko naatuɗo aljanna heɓoyta e welo welo ko ɓuri e fotude, ɓuri yi'oygol Allah subhanahu wa ta'ala. O wi'eteeɗo Allah, wiinooɗo ya waɗu waɗɗa, wiinooɗo ya accu accuɗa, wiinooɗo ɗum ɗo hino harmi harminɗa, wiinooɗo ɗum ɗo no dagi waɗuɗa. O taguɗo kammuuli, tagi leyɗeele, tagi yimɓe, tagi jinna, tagi kala ko tagaa kon fop, yi'oya oɗo. O wi'eteeɗo Allah mo maraaka fuɗɗi, o wi'eteeɗo Allah mo maraaka haaɗi, o wi'eteeɗo Allah mo maraa ɓeyngu, mo maraa neene, mo maraa baaba, mo maraa ɓiɗɗo. O wi'eteeɗo Allah mo ŋuŋataa ɗaanotaako. No miijorɗaa sifa Allah o, haray Allah hino lundi ɗum ɗon. Laysa kamithlihi shay. Sifa o Allaajo alaa. Ko oɗo yi'oyta, tawa ko oɗo woni Allah. Huwal awwal, wal akhir, wal zahir, wal batin. Ko kanko woni adiiɗo, sakkitiiɗo, suuɗiiɗo, feeñuɗo. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Oɗo tawata himo andi kala huunde. Ko oɗo wi'ete Allah, naatoy ɓen aljanna, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Alaa ko ɓe heɓoyta e moƴƴere ɓi yi'oygol subhanahu wa ta'ala. Yo Allah holloy en mo yawmal qiyama. Haray mi fillito du'a on, mi daro ɗon, inchallah. Wo haray duume e o du'a ɗo ka sujuudu moɗon. Duume e o du'a ɗo ɓaawo tayya moɗon on. Duume e o du'a ɗo ka witirire moɗon. Duume e o du'a ɗo himo mofti moƴƴereeji aduna e laakara. O wi honɗum? Allahumma, ya an Allah, inna no menen, nas'aluka, meɗen toroma, ziyadatan, ɓeydaare, fil imani, ka gomɗinal. Wa barakatan, waɗana men barki kadi, fil umuri, ka ngurdan. Wa sihhatan, e cellal kadi, fil jasadi, ka ɓandu. Wa sa'atan, e yaajeende kadi, fil rizqi, ka arsike. Wa tawbatan, e tuubuubiye, qablal mawti, ko adii men mayde. Wa shahadata, e yangol shahidi kadi, indal mawti, nde himeɗen maaya. Wa maghfiratan, e yaafeede kadi, ba'dal mawti, ɓaawo men maayude kadi. Wa afwan, e yaafeede, indal hisabi, ka hasiboore kadi. Wa amanan, e hoolaare kadi, minal azabi, immorde e lette. Wa nasiban, waɗana men kadi geɓal, minal jannati, immorde e ka aljanna. Warzuqna, mi torike ma, arsuke men kadi, an nazaru, ndaaroygol, ila wajhikal karim, e yeeso ma e jaati ma teddungin. Amin, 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 ya rabbal alamin. Mo be yo ammin, yo Allah arsuke en ɗiɗo, enen e ɓeyngureeji meɗen, e mawɓe meɗen, wuuruɓe e faatiɓe, ya rabbal alamin. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu hara ko sabi Allah waɗira, marana en fof meɗen ka mandakkeeji mumen en moƴƴi, ñande wawana hoore meɗen. Yo Allah wurnan en fayɓe meɗen men fof, waɗa barki e maɓɓe, ɓoyliɓe ɓen fof, yo Allah on fewnu ɓe. Kala tawayɗo ɓiɗɗo mum hino ɓoyli, ko waawi fewnde wo ko Allah, yo Allah on fewnan mo. Kala tawayɗo ɓiɗɗo mum hino feewi, yo Allah on tabintin mo. Marɓe ɓiɓɓe ɓen fof, yo Allah on ɓeydan ɓe ɓe. Kala ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe ko wuuroti waɗa barki. Marɓe dewle ɗen, yo Allah on waɗu barki e majji. Ɓe mawra ɓen kadi, yo Allah on okkor ɓe. Sukaaɓe meɗen ɓen fof wonɓe e laawi, kala ka ɓe woniri e laawi fii lumbugol ngol, alaa wawɗo lumbinde, yo Allah on lumbin ɓe, wano lumbinirno Annabi Muusa haray ka maayo. Sukaaɓe meɗen fof wonɓe ka leyɗe, tawata hiɓe hatonjini e kaydiiji, yo Allah okkor ɓe kaydiiji wonduɗi nafa e barki, ya rabbal alamin. Toriki Allah leydi meɗen ndi Lagine, yo Allah okkor en jam e ɓuttu e nunɗal e peewal ka meɗen. Yo Allah okkor en lamɓe feewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe ɓe leydi, yiɗi ɓiɓɓe leydi, feppindina ɓe hakkunde ɓiɓɓe leydi fof, ya rabbal alamin. Enen kadi yo Allah waɗu en laamateeri feewndi, nunɗundi, huloori Allah, teddinayndi ardiiɓe yeesooɓe ɓen, ya rabbal alamin. Yo Allah wurnu en fodde ngurndan no moƴƴani en. Allah, men torike ma ñande tawata ko mayde nden woni ko moƴƴani men. Allah ƴettitu wonkiiji amen ɗi nden ñande. Wata waɗu geɓal yiite jahannama e ɓalli amen, menen e mawɓe amen e denndaangal julɓe faatiiɓe. Allah, mi torike ma yo Allah taw hara ko aljanna woni ko men tagana. Musimooyo o muuyi, hara en faɗɗi janngo ka juma. Si ko aksu muɗum, yo Allah fottindino en ka aljanna makko ɓurɗo towde. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.